jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hannde ko alarba hawri ko jeenayyi lewru octobre hitande ujunnaji 2024 habruji moon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawnude ko toon to États-Unis puɗɗortoɗen hen wawi kadi ko ɓuuri hewde habruji ko États-Unis ɗum noon ko hendu wiyetede Milton gon jettoygo hannde toon to Florida ƴeewen noon kadi ko fuɗɗi bonde toon e kadi hol hendu ndu no siforte e ɗo oɗo saha joni kadi hol pewnitagol mabɓe toon to Florida toon to Washington kanko président Joe Biden e kanko vice président Kamala Harris ɓe mbawi haaldude hannde Benjamin Netanyahu kalde kanko Benjamin Netanyahu nde o haɗi ministre makko défense ardiga en États-Unis pour fottude tolno muɗum habruji men international mana en toon to Sénégal e Algérie ko ɗum titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara detuji muɗum joni siftindon tan hannde kadi ko alarba jeenayyi lewru octobre hitande ujunnaji 2024 ma en gartu detuji joni so tawi Allah jaɓi. caggal bokke jalluɓe raneru Madina Gounass kamen jum e ngol fedde CIJP rendinde jayɗiyankoɓe gutortoɓe ɗemgal Pulaar e nder windere nde koko tacci maaje ko tintinde on CIJP ene yuɓɓine hikka heblo to Mauritanie tawi heblo ngo waɗata koye lamorgo leydi ndi hono Nouakchott e darde catal fedde nde e ndinɗon leydi heblo ngo jogori wadde ko ñande 12 jaggi 13 lewru yarkoma hono octobre hitande ujunaji 2024 to région mo Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie heblo ngo ko haɓade kabaruji pefidaji ɗi gonɗani kabaru pefidaɗo ina adda caɗele mawɗe e rendo ngoɗo heblo ma rokku jaynoɓe tawteɓe nde fedde wonirɓe nder leydi Mauritanie mbawkaji jujjuɗi gam wawde holkisade haɓade kabaruji pefidaɗi taw ina wallita e kabaruji ɓurɗi laktude e holkisade tawi ɗo heblo ngo ko Hammi Amadou Ly e Ousmane Makkali hani e wallitiɓe mabɓe CIJP e gardagol Amadou Baro Ba ina tintina on daɓɓugol ɗi ñalɗi gandal ñande 12 e 13 lewru yarkoma hittani ujunnaji 2024 Nouakchott wuro lamorgo leydi Mauritanie e darde ngal catal fedde nde to ndinɗon leydi Mauritanie ɓen jaydiyankoɓe limtinɓe ma ndentuto Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie e ɗin ñalɗi gandal. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon no mbiɗen gardidi men ni ono toon to Florida ene wayno ko hendu wiyetede Milton fuɗɗima yettade jaawendi hendu ndu ko hunde hulɓinide kene wiye 130 mayel par heure e kadi ene ndiyam ko yetti toon ko ene wiye ene tooɓa hakkene won hitande ɗum noon e wayno oɗo saha joni ko kala yimɓe ɓe ganduɗa wiyetenoɓe yo gummo nokkuji ɗi ganduɗa henno hendu ndu walla ƴiwonde ko toon ɓuurata yante ene wayno hankkadi so tawi jomumen gummaki toon kadi ko c'est trop tard ɗum noon siftindon toon ko toon to Tampa hono kanko maire gonɗo toon debbo haalino guila hiccenke wi wonde ko kala mo ummaki toon yo andu koko mayata ɗum noon kadi koye ballodiral kanko gouverneur mo Florida e wallodirde kadi e militaire uji walla garde national mo kanko président Joe Biden neldi toon pour yo ballodire FEMA ɓeɗo fof ko walloɓe yimɓe ummade e ɗiɗon nokkuji donc tinnade kamɓe haralaɓe ko fati météo koɓe kaali mbi hendu ndu iddoto d' abord ko toon to wiyete Tampa e on saha ndu woni ko catégorie tati e caggal mum ɗum endi montir noon endi yaha handi yettoyo gueeƴ handi yettoyo toon to océan Atlantique ɗum noon ene wayno ko ñande alhamis 2h du matin nde fuɗɗoto to yaltude toon to Florida nde natan kadi e gueeƴe océan Atlantique e ɗum noon e tunnade kadi hande koɓe kaali ɓe mbi wonde ko sonde hawnaki so nde naati toon e omɗo ma yettoyo wono diwanuji gonɗi Afrique banggue muɗum rawa ɗum noon ko wawi wonde fof hendu ndu ene wayno ko hadde mayre ummade Florida d' abord ko ɓuuri hewde courant toon ko kuppata e turnade kadi satellite ko holli on e oɗo saha joni hendu ndu ardata kadi koye majjaji ɗum noon kadi koma hawnaki cumuji kewɗi ma mbat hen kamɓe FEMA e kamɓe kadi walloɓe local ɓe koni koye ƴewde hol doole ɓe mbaɗata hol kadi koɓe ndendinta pour wawde wallude yimɓe jayaɓe hen andaka taw noon oɗo saha joni hono ɗum jogori wade kono noon kamɓe gouvernement local toon to Florida hono kanko gouverneur de Santos e kadi gouvernement fédéral ɗum woni ko kalanno ɗeɗo balɗe fof pour holno yimɓe ballita ngumo e nokkuji men e kadi caggal muɗum caggal nduɗo hendu ndu ene wayno gasat ko ñande alhamisa subaka nden ummoto toon hol kadi ƴewde ɓedde holko woni bonandeji gonɗi toon
ko jiiɗa ɗum kamɓe fiima ɗum goomu laamu kalfinaɗo wallude yimɓe jeeyaɓe ko wayni hen ene wayno ko oɗo sa joni ɓen kontina wawde kadi wallude yimɓeɓe famde holla temedde jeeɗiɗi capan joyyi dollar ɗiɓe kalano pour wallude yimɓe laawol gadunol ene wawi ɗum noon kadi haysinde ko kanko Donald Trump e yimɓe républicain ji ɓe bonnitini ɗum mbi wonde ko oɗo kalis yimɓeɓe hoto jaab ɗum par ce que ko ñamade kamɓe fimaɓe ɓe gari kadi pour jeehe télévision ngaji jeehe programme uji e site uji mabɓe pour famde yimɓe ɗum ɗo ko programme cosaɗo guila mois de mars e kadi ko oɗon programme ko yimɓe ɓe ganduɗa kala mo ganduɗa galleji men koko boni ɗeɗo temedde capan joyyi dollar ko wallude ɗumen taw ɗon e ɗon pour sodde kala ko jiiɗi ko walla ɗumen e kadi en wayno ko dokkete ko wona ɗon tan haaɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en hawri kadi koye campagne politique hono kamɓe républicain surtout kanko Donald Trump e kanko kadi yimɓe ɓe mbiyata sorgueɗe mabɓe ɓen continue ɓen bonna ko fate fima donc hande fima e gueɗe ɗeɓe kalata ɓene mbaɗe site mabɓe joni pour famnude yimɓe hol poɗɗo hebde ɗeɗo temedde jeeɗiɗi capan joyyi dollar holno heɓirte e ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓe mbawi neldinde jomum e nder banque muɗum ɓe mbawi waɗande ɗum kadi kartal ɗum foof kadi ko habde eko mbiyata misinformation mbaɗeteɗo oɗo dumunu fof ko fate en kamɓe fima taw ko républicain ji mbaɗata ɗum ko jiiɗa ɗum hono kanko Taylor Swift ɗum no e nder kadi ko yalti toon to CNN wiya no wayno rokki kene wona million ngaji 5 o rokki ɗum noon ko organisation goto mbiyata ko Feeding America ɗum noon ko mawɗo muɗum mbiyeteɗo Claire Babino Fontenot kañum haali ɗum e nder message mo windi wi wonde ko ene wayni koɓe jettimo hen ko Taylor Swift donc jiiɗa ɗum ɗo ene wayni ko compagnie ji kewɗi ko wayno mbiyeteɗo Parton en ma ndenndi compagnie ji goɗɗi ko wayno Dollywood Foundation ma ballodiri e walmata pour wawde rendinde kala ko woni ñamde pour wallude yimɓe ɓe ganduɗa boomaɓe e ɗeɗo ƴiwole ɗiɗi ɓennude donc Helen e Johnny Milton ko hande ne wayno ko andaka taw holno ɗum jogori waɗi ko faabade yimɓe jeeyaɓe e ɗiɗo kinele hande ko fate enne ɗeɗo ƴiwol ene wayni ko kamɓe républicain ji wonɓe maɓe kadi oɗo sa joni komi koye habde surtout ene ko mbiyata misinformation mbaɗete toon to Florida représentant taw ko Carlos Gimenez jeeya toon to Florida ene wayno o nder ko lettre mo windi o wi wonde ko Marjorie Taylor en hoore mum ene foti yaade hoore mum nde ƴewete so tawi ala ko woni hen ɗum noon ko caggal de kanko Marjorie Taylor o wi wonde ko kamɓe ɓe ɗum noon wiyata ko démocrate en ene mbawi contrôle de ko fate e weeyo ngo ɗum noon ko wiide tan wonde ko kala ko woni héroquine walla ko woni keneli walla ɗeɗo ƴiwole garoji toon janoji toon boomoji yimɓe ene wayno ko pour Marjorie Taylor wi wonde ko démocrate en mbaɗata ɗum ɗon ɗum ɗo foti ene wayno ko kanko oɗo représentant wi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa henna ko hunde dangereux e caggal muɗum kadi ene wayno ko kanko kadi biyeteɗo Edward Chuck on kadi jeeya koye nokku mo ganduɗa oɗo sadio to Caroline du Nord nokku ɓurɗo tampude ko fate hendu enendu kañum horum jaaboni Marjorie Taylor wi wonde ko hay goto wawa contrôle ko fate weeyo e kadi ene o jaabol makko to fate en Donald Trump wi wonde ko Donald Trump haalino wi wonde ko toon to Springfield toon yimɓe ene ñaama walla immigré ji ene ñaama ko ene ñaama dawaɗi yimɓe walla ulude yimɓe walla kadi o wi wonde ko yimɓe kaalisaji fima kutorama pour wallude immigré ji o wi ɗum ɗo fof ko camti ko Donald Trump e yimɓe walloɓe ɗuminen continent camta ɗum noon firti wonde ko kala ko wiyete misinformation ko mbaɗeteɗo oɗo saha joni pour républicain ji wona e surtout pour démocrate en mi wi wonde ɗum ɗo ko ma waw hadde yimɓe ɓe ganduɗa en ene cohli wallede dogande ƴewde hol balloye ɗumen walla gonɗinde ni wonde ko fima ene walla ɗumen ko hunde nde ganduɗa hawnaki jogorani kadi wallude miskineɓe wonɓe e ɗiɗo nokkuji ɗiɗo kiɗi janata tawde keɗoto tan ko haalluji kamɓe républicain ji surtout kamɓe ko wayno Marjorie Green Taylor en ko wayno kanko Donald Trump e yimɓe surrogates uji mumen ko kalata international guiɗoɗen ko toon to Maison Blanche hono kanko président Joe Biden e kanko vice président Kamala Harris ɓe mbawi haaldude hannde e kanko Benjamin Netanyahu premier ministre mo Israël ɗum ɗo fof kadi ko e tungade kadi habaruji gumiɗuɗe toon to Maison Blanche ɓe haysinde ɓe jaltinani taw haalaɓe taw ko woni bindol ko haalluji mabɓe ɗi ɓe mbi wonde ko gueɗe ɗiɗi goni hen gueɗel gal nen guel ko ɗum noon ko taw ɓe jinno ko yewtude Benjamin Netanyahu hol peeje ɗe jogui pour wattade Iran ɗum noon siftini ɗon ko Iran neldini missilaji kewɗi toon to Israël e wiide Iran ko yobtade sababude Israël wari neɗɗo Hamas toon to Téhéran e kadi wari neɗɗo Hezbollah
toon to Liban ɗum no e caggal muɗum kadi ene wayno ko haalluji jaltuɗi kadi hono kanko Benjamin Netanyahu wasde mo weltade sibu won ministre makko défense ponnoɗo arde toon to Washington futtude e Lloyd Austin onno tolno muɗum mo Amérique kono e woni ko kanko Benjamin Netanyahu wi on haytoyade e ɗum ɗo fof kadi yanti hen kadi oɗo o dumunu fof hono kanko Benjamin Netanyahu mon jogui contodiral gongal hakkude makko e leyɗel arab e kadi ene woni ko hawnaki kadi ko jokkodiral gongal gonnogal hakkude makko e américaine walla hakkude makko e président Joe Biden guila mois d'août ene wayno ko ɓeydu ñande fof bonde par ce que goto maɓɓe fof nanodirta e goɗɗo ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu e wiide maɓɓe kamɓe américain o rakkani ɓe hay hurum goto donc ala fof koɓe ñagoromo salo kamɓe américain ji ɓe mbiya wonde ko kala ko jogui toon omo hutoro ɗum pour mo défendre hoore makko ene wayno ko kamɓe américain ji dokkimo ko wawi wonde fof ene wayno ko haala ka hande ɓe kaali ko Benjamin Netanyahu siftinde on tan ko toon to Israël kamɓe Israël ɓe no continue oɗo saha joni bombardude toon to Liban eɓe no continue kadi wiide e konngol makko kanko Benjamin Netanyahu ene wayno ko Liban ɓe jogori moññiri ɗum kono ɓe moññiri toon to Gaza ni ɗum donc bomboji ɗi mbaɗata ɗi oɗo saha joni surtout to banggue worgo Beyrouth e nokkuji kadi no ganduɗa civil en goni donc ene wayno ko ɓe won nokkuji han kadi ɓe mbiyata ko yimɓe yo ɓe jaltu ɗum ɗon e kolli kadi ñalawma he kamɓe koye maɓɓe kefti won guure won gonɗo toon tagɗi goɗɗani frontiére hakkude Israël e Liban e keftiɗe ɗon guuri ɗum noon ko ene wayno ko soldate maɓɓe naati toon donc e nder ko fama tan hono kamɓe Israël naɓe ɓe jaɓani haalde joni oɗo sahaji kala ko woni no jaam dañira no guerre deeƴiri hakkude maɓɓe e Hezbollah e ɗum noon holno ɓe dartinirta ɗiɗon bombardement ji ɓe mbaɗata e wiide maɓɓe kadi oɗo saha joni ɓe mbi e tugnade kadi habaruji gumiri toon to Israël non seulement ɓe mbi ɓe élimini hono gardinoɗo Hezbollah hono biyeteɗo Hassan Nasrallah mais kadi ɓe élimini jogornoɗo lomtade ɗum o ɓe élimini ɗum noon ko habaruji ɗi laaɓani oɗo saha joni donc ko jiida e ɗum noon hono kamɓe Iran eɓe no continue kamɓe koye maɓɓe wadde mission ngaji maɓɓe e leyɗele arab leyɗele arab e surtout gonɓe toon to Moyen-Orient pour holludeɓe won kamɓe hol plan ɓe jogui par ce que ɓe gandi Iran Israël kala nde wattiɓe ɓe mbi koɓe wattoɓe ko ɓuuri ɗum bonde ɗum noon holto guerre o jogori faade surtout kadi tawde oɗo saha joni leyɗele arabeɓe hayso ko deƴƴunoɓe won hen fuɗɗiɓe wonde fuɗɗiɓe oɗo saha joni kañumen koye men wullitade mbi wonde ko Israël ko waɗata toon to Liban ko hunde kadi ko toñangue donc ɗon woni guerre o andaka taw holno jogori waade kamɓe États-Unis noon e kamɓe leyɗele Europe ene wona eɓen continue ñagade kanko Benjamin Netanyahu donc hay sindo mo jogori wattade Iran ko wattato ko oto won hunde mawde no fewi oto ɓeydude kadi caɗele gonɗe hakkude leyɗele Moyen-Orient e ko fati oɗo guerre e surtout yenna kadi kanko Benjamin Netanyahu e tugnade kadi ko Joe Biden ñagotomo toujours ko to attaque gueɗe ko fate site uji nucléaire uji gonɗi toon to Iran walla gueɗe ɗe ganduɗa henna nde taw ko kamɓe Iran eɓe jogui ɗum ko raffinerie uji mabɓe pétrole par ce que ɗum ɗon kadi ma ɓeydu kadi addude caɗele ngaalu e aduna surtout so pétrole ɓeydima hande toon to Israël e tugnade kadi e entretien mo kanko biyeteɗo Mawsa Anon ɗum noon yarata ko duuɓi 49 kanko jinnaɓe makko mbaranomo ñande 7 lewru octobre nde Hamas wi takka wiya yani toon to Israël nde woni kanko kadi ko activiste ko neɗɗo kaɓeteɗo oɗo saha joni sibabude ko fate guerre gonɗo non seulement gonɗo toon to Gaza ko mais ko guerre e aduna foof e wiide makko wi wonde ko so yimɓe neɗɗo sikki bomboji berleteɗi ɗi henna ma deƴƴina aduna walla ma haɗɗo yimɓeɓe wawde dartade pour fate no gonga men oyi ɗum ɗon funti o ɗum e ɗum noon wayno ko kanko hoore makko omono continue wadde joni coalition ngaji mawɗi wiide wonde toon to Gaza yo darta Palestine no yimɓeɓe Israël naɓe pawiri hen juuɗe men ni yo nattu e kadi ene wayno ko pour makko kadi wiide wonde ko yimɓe diniyankoɓe juif en wonɓe toon to Israël walla walluɓe mo kanko Benjamin Netanyahu wadde laamu ko ɓen jogori bonnude kala ko wiyete état Israël par ce que ɓen wona yimɓe jaam yaminkoɓe ɗum noon ene wayno ko kanko noon kadi wi won ko woodi million ngaji hono makko en ɓen continue wadde haare mabɓe noon ko haare ko wona haare ƴeftude perillaji mais ko haare haalande yimɓe holko woni gonga ko jiida ɗum leydi wiyetede Bolivie ɗum noon ko Amérique latine kañum hoore mum e nder konnguɗi e nder message moɓe bindi ɓe mbi kamɓe koye maɓɓe ɓe janti
e Afrique du Sud pour ko fate complainte pour widde Israël woni koye wadde génocide toon to Palestine. ɗum noon enen wayno ko ɓe kamɓe ɓe janti Afrique du Sud e fandude complainte mo Afrique du Sud waɗi toon to cour international de justice contre Israël walla surtout ñagade guerre gonɗo toon to Palestine yo nattu tan to Arabie Saoudite en wayno habaruji ne doganno ɗeɗo balɗe fof e médias sociaux ji ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa yimɓe en potirenade ɗum wonde ko hono kanko roi mo Arabie Saoudite Salman wonde o sankima ɗum ɗo fof noon nde ko fenade ko wawi wonde fof ene wayno ko gonga o sellani omo joguino en infection pulmonaire e ɗum noon kadi e sibabu ɗum ɗo hono kanko prince héritier Mohammed Ben Salman kanko hoore makko yalti wadde communiqué o wi wonde ko babiraɗo ne selli ene wayno lelinoma sellani kono ene wayno ko waɗama examen oɗo sa joni saɓori ɗum ɗo fof ko artirde haqqillaji yimɓe tan pour wiide wonde ko haalata ko fof ɗum fof wona gonka donc encore une fois habaruji ɗi godani walla koccireɗi e nder médias sociaux ji ma yimɓe ndeno ɗum no fewi toon to Sénégal e tugnade kadi habaruji gomiri toon to Sénédat News ono kamɓe conseil constitutionnel en wayno oɗo sa joni koɓe goni koye ɓedde hono kanko Ousmane Sonko est ce que mo jogui kanko hoore makko wonde e listuji électoral ɗum noon ko woteji baɗeteɗi ñande 17 lewru novembre toon to Sénégal e tugnadi kadi habaruji gomiriɗi toon ɗum ɗon addi ɗum noon ko sibabude kamɓe coalition biyeteɗo takku wallu Sénégal en wayno ko kamɓe koye mabɓe mbaɗino ɗaɓɓade wonde ko e constitution walla ko constitution Sénégal yamiri wi wonde ko e nder article mabɓe L29 oɗon article wi wonde ko kala neɗɗo mo ganduɗa en nangaɗo condamna en ko wiyete en kaso ken wona haysono kaso o en ko sursis taw ko condamna ko ɓuuri lewru wawa wonde éligible wawa wonde jaɓede wona candidat e duuɓi 5 deftude hen ɗi e ɗum noon e wayno koye nder lewru janvier hitande 2024 hono kamɓe cour suprême toon to Sénégal ɓe mbawi ɓe confirme ni wonde ko Ousmane Sonko kañum hoore mum condamnama ken wona lebbi 6 avec sursis fawama oɗon saaha ken wona 200 millions francs CFA ɗum noon e wayno ko oɗon sentence kadi ene wayno ko kañum hoore mum nawanoma ha to appel cour d'appel en wayno confirme ɗum noon e wayno ko so tawi ɗum ɗon kadi ko ɗum ɗon wonde kamɓe conseil constitutionnel en wayno ko ɗum ɗon so tawi ɓe ƴewtima ɗum ɗon ɗum firti wonde ko Ousmane Sonko kañum hoore mum wawa jeeyede listuji ko fate en élection ngaji wadde ñande 17 lewru novembre ɗum noon ko kadi ko ƴewde suɓade kala ko wiyete député ji toon to Angola hono kanko président Joe Biden gardi leydi États-Unis ɗum noon e ñande talata ɓenɗo o haali wi wonde komo fonno yaade oɗo semaine walla semaine garowo oɗon toon to Angola ɗum noon ko visite mo haalno pour wawde pour ɓeydade jokkodiral gongal hakkude Angola e États-Unis kono sibabunde ƴiwonde wiyetende Milton nde ene wayno ko kanko président Joe Biden o wi ko oɗo sadio no wawa yaltude o il faut ko heddoɗo États-Unis o wawa kadi wattude haqqille makko e ko fate ɗeɗo ƴiwol ha ɓenna ɗum noon andaka taw holde o jogori wattude oɗo voyage kono ene wayno ko kanko hoore makko o prometino wi wonde ko hade manna makko gasde e mois de janvier kanko hoore makko mo yillo Angola ɗum noon sibabunde ɗeɗo ƴiwone oɗo sadio no wi wonde ko ene wayno o reporti ɗum toon to Ukraine hono kanko président Zelensky ene wayno ko ma fotti janggo hono président mo France Emmanuel Macron ɗum noon pottata ko toon to Élysée waktu tataɓo ɗum noon ene wayno ko ɗum noon kadi ma won kadi occasion hono kanko Emmanuel Macron o hesɗitina support moɓe jogani e Ukraine et surtout e guerre mo woni tuggi février hitande 2024 ɗum noon ko nde wiya Russie nayta toon kanko Vladimir Zelensky kadi mo yaa toon to Berlin e ñande aljuma nde kadi mo fotte hono chancelier allemand biyeteɗo Olaf Scholz toon to Russie hono kanko premier ministre mo Burkina Faso ene wayno o mona toon to Russie ɗum noon ko wawde hesɗisinde cehilagal gongal hakkude kamɓe Burkina Faso e Russie siftindon toon ko Burkina Faso ɗo sadio ene wayno ko kañum horum no jeeya e leyɗele ɗe jokkodirɗe e Russie no fewi taw kadi ngal ɗon jokkodiral kadi bonni jokkodiral gongal hakkude kamɓe Burkina Faso e France e kadi e ko wayno Amérique
kanko Apollinaire wi wonde ko jonde wonde fayide kadi ɗum no kadi ko hollude kadi weltare mabɓe kamɓe Burkina Faso et surtout soldateɓe rusnaɓe wonɓe toon to Burkina Faso. Oɗo sa joni yaawi pour wiide oɗo sa joni ko mbawi wiide tan ko kamɓe Burkina Faso eɓe jiiɗi ko jokkodiral gongal hakkude mabɓe e Russie ngal surtout yenno surtout ko fate ngal ko fate kadi ko fate kadi sécurité beele ne ɓeydo ɗum noon ko ɗum woni sababu jillu makko toon to Russie. Habaruji min international cakkitorɗen ko toon to Mali hono kamɓe soldateɓe fama ɗum noon soldateɓe armée malienne ene ballodiral e mercenaire uji Wagner yanoɓe toon to frontiére hakkude Mali e Algérie ɗum noon ko wuuro wiyeten ko Tanzouaten ɗum noon ko caggal kadi nde haare bonde wonnode toon taw ko yimɓe fedde wiyetede ZNIM ɗum noon ko fedde jokkodiri alkayda wonno toon waɗi to ken wona soldateɓe hewɓe taw ko malinaɓe kadi e yimɓe mercenaire uji ɓe jehino toon to wuuro wiyeten ko Tinzouaten ko nani wayno oɗo sadio ɓe garti toon to Kidal jagol mabɓe toon e gartugol mabɓe haalaka wonde est ce que wonɓe ɓe mbaddi toon ko fate combat ji kono noon ko wawi haalde tan ko communiqué taw ko communiqué armée Mali public ɗum wi wonde ko ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe hebde ɓalli yimɓe ɓalli soldateɓe mabɓe warnoɓe toon e oɗo attaque badno toon e mois de juillet ɓe mbawi ɗum noon ɓeɗon soldateɓe ne waɗi hen soldateɓe Mali ne waɗi kadi mercenaire uji Wagner en donc ha hande ne wayno ko yimɓe haralleɓe kadi ko fati politique ene namdo ni holko woni sababu oɗo mission est ce que nawnoɓe toon to frontiére Mali e Algérie to en ko tan ko ƴeftoyde ɓalli yimɓe maynoɓe mabɓe toon walla wonko nawnoɓe toon ko ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓalli kollaɗi wonde koyeɓe gartiri ɗum ɗi ko ɓalli soldateɓe malinaɓe tan bon soldateɓe jeenoɓe mercenaire uji ene wayno ɓalli mumen mbaɗa ko banggue siftinde on tan ko oɗo saaha joni ɗo gonɗen hono kamɓe Mali e kamɓe Algérie ene wayno ko ɓuuri mawde nene hakkude mabɓe surtout gouvernement militaire Mali o ene woyto wi wonde ko kamɓe Algérie ene wayno ko kamɓe gembata ɓeɗo wat boniyankoɓe yiyanoɓe toon to Mali tout le temps. bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogonno on hannde oɗo ñalawma alarba 9 lewru octobre hitande ujunnaji 2024 yen mballe jaam ha janggo kadi on jarama.